Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangoɓe masɗe qur'ana arab alluwal men nanɗo ko ɗo mbawata masgal kala allif no masirte ko ni foti ɗo tan jangata mbawa ceerta e nden majjere ɗum ɗo fof ko allif wonɗo allif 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 pesgel ngel ɗo addi ha wiya a pesgel ngel ɗo addi ha wiya i tural ngal ɗo addi ha wiya u ngal ɗo kowal e oɗo sidda andu ko kañum woni a woni a ɗo ɗum ɗo ɗiɗɗiɗi woni an oɗo ɗiɗiɗo woni in o ɗo ko ha jon ko gotum ɗiɗiɗo woni un ɗum ɗo woni un ɗo ko polle ma goni ɗo ay a alifo foƴira i yanara foƴira u wo foƴira e yanara allif joyi foƴira ɗo so ɗiggi kala allif ɗo winda walla tiginte winda masa a jangani andu ko ɗo woni ɗiggani dendagal allifaji gonɗi e qur'ana dow hayti les ɗo tan suri ɗo suuri janguɗo ɗigga teskuyo ma wona hen bisimillah jangen a i u a ɗo ko kowal ɗo ko sidda ɗo wiyete ko an ɗo ko in ɗo ko in ko gotum ɗo ko un ko gotum wadde ayi a nani ɗo ko i nani ɗo ko u nani ɗo ko a nani ɗo ko a nani ɗo ko a moni ɗo ko an nani ɗo ko in nani ɗo ko un nani ɗo ko porgal a i u e neka noon ko ɗo tan woni teskuye ma wonata ganda ɗum paama ɗum mbasa jiiɓade ɗo so ɗiggi kala nde allif masa tiginta masa a jangani ɗo woni ɗiggani janguɗo ɗigga janguɗo ɗigga janguɗo ɗigga a hoolaki hoorema ƴeewa camorɗoma ɗakkoɗa sara makko o holluma o walluma jiya lawol a hoolaki a dañani noddu en 00 221 77 906 14 81 o mbaɗa yaya tan ma yi WhatsApp o naata jaggirɗa a saggani noon wassalam ko musidɗo mon guiɗo mon alamuda mon dar e bowal yaya li école Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam